Dirti hala hiɗa fala ko moƴƴi yeyi o boutique honto kadi basin joɗiɗo tawya marché sa hewti ɗon mi innuma siko bagiji labaɗi maɗum moƴƴi maɗum basinji kala ko falaɗa ɓornade ka kadi shop boutique a heɓay nanon ɗum ɗon tun hiɓe yeeya piiji boyi hiɓe 100 point pat kala ko falaɗa a heɓa e juuɗe kadi basin lance tun commandon contacta e ɗi numéro ji windiɗi ɗo aray ha tawma nanon gina ɗo tumɓe jooɗi hiɓe jooɗi amérique kala ka wontirɗa contact ɓe tun surtout ka page facebook maɓɓe. Tusti, vado patron, come tutti in India. Tusti honnu. Come tutti in India, ne? Tusti honnu. Tusti honnu. Come tutti in India. Wala, hino wodo. Hino moto. Hino. Wondir kamilu. Wonde India, tu sta cosa lo, non tutti. Andi, ongala Famo tire, combo tutti. Famo tire, combo tutti. Combo tutti. Famo dire. Andi famo tire, andare tutti lo indiande. Andare. Wondir kami. Combo ni. Scame mo fangal billahi wallahi me ukondre. Combo ni. Ati don taw meden. Wondir kami le gota mi hida der do fewlo. Voilà. Bale ene be do le fo inni ko non le tutti. Konno dum ko fo wowli dum ka ko dum nanda. Mingat. On alay ko combo tutti de indian. Wole min do yaltirta ko ni. Min go du yaltirta ni. Aha, wala. Ko taw wiyete da. Min so ganda indian min na dum mi mitefi. Awa inde ma wola ke goddo anda inde. Min go du yaltirta ko ni. Du yaltirtani. Wala. An yaltirtani de. Min de. Mo tire de mi be wandi le be do dido be ni kono tutti le indian. Na min de. Indal le tutti ka ke ni. Wala min. Wala min de. Min no wa. O wa tan wa ta tutti le indian. Du yaltirta ko ni. Ko honno taw wiyete da. Aha, wole dum no. Si on ala li gomba tutti. Sinami ay ko duwa mi ami tay. Don't want to go in the moon. Yeah, I'm a patron meter. I mean, no, to don't tell this and what the under salute, a salute, that put your body pig. At you, yeah. Oh, yeah, whatever is a song of Mingo, you yalted contribute. Oh, I David ko demin. Nyala bu jala do. Da ko jogi. Min ko sab mongo. Contribute. Min ko sab monde. Kamba alhamdulillah sinami tawada ya. Accu don ta yaw ton su ko dum non men haray. Ci passo ngari mi. Woni nyamande o yobite. Yobe. Woni nyamande. Ya fe nani. Ya onon ko boro kam jarami huwila. Mondir kamil ko jarami huwila. Non e yimbe mo naade bero. Andi mi huli do patron fenande mojja. Allah dandude so. Taka so yawno do. Mojja. Dumani en do. Ya na wi no ko feno. Accia ko gonga. Ari fokkiti tustoyro. Merci do. Ni wolaliye. Oye. Oui, aduna ngal do ta ko andi fenade mo yana mako babe hande de jodino da yewti ando falam watte hore mi watta hore mi tawaka tonde ko non le ha ta ko non dallo brodam mi o wala ka non mo adna uba
Halo boga. Ongan dulu na golle mo baben. Na golle mo ni. Na golle mo ni de dir wallahi. Na golle mo wallahi. Akile ngalla. Ongan di program ini net pada samba gollata. Konani mo ala bor. Tudu no ngi ndu lawun nyande ko do ko samba fuy kamu nek nyanda di metera aku ne ngala e lawoli patron ne de ko bariru hari ni der gam kanko wari ha kanko wari o no go ni o mi don no kata no go lawoli o ite o aw ko dunga di tu tigi ya tinda bayi andi e bon ka bu ya tinda ya ni no ko yendi ha tigi ay der kay dal do si no wodi ko ma ko takki be der galle ko bukun itu kan janda ko ni sala da bukun nam ko pat mar do aki kan der galle ko badi min to sokuni bukuni dum ko patron donc ono ngala je abe o mi badi min bi ngong si atu to men to bukuni ko patron dum e marde hakki ka der gam dul ko ko fop fe sutunde ki kala de yata do de fe rende wati wamba yande dum man on no hakki ko be hay bono wuri mo ati on no ake o wandi no min ko anti mi mi dawa ka be ala be ngate atawa kay mara e jonna e yawta ani ni ka wota do mi andi da mari hakki ko baaw da wontiri tu na ella non dum kadi ko tawa e marbe hakki tu wana kusuno fami lu der ga ko famudi na busno ko mar ko hakki ko kono no mari hakki ko der ga famudi der ga ko famudi do do he ko ko penjo go to mo weldo do ngemu fami wala ko der ga dai ake sira be patron min nyala correction onde min ala correction min ko mi ara no ga min dadum min ko fi budi atti mi do ko min mi ala ko pe min correction min no bala wadde ga deju to bala wadde ga deju min mi ala correction ye min nyam tabbe ibu ki do nyanga golle ay ko golle no ye min nyam ko ka ti mi wa ye tunjo wade no mi no ye oh no mai dan mana ro ye ay no wade dan do wadde bala wala correction ye tunjo ye on wala kala hay walu be ye da wadde da min yo yaw min ya la correction ay mi do tawai patron mi made mi no mara nyongo ne tungal mi no mara nyongo ne tungal ba golle mon len la wadde normal kono min mi ala amitié o amitié ko mo waro garda min yo yaw ya ko golle mon nyanda nyang ko oye min ya la correction ngoy famudi andi asikere wata bo bidani gati ye tu jo jangan ko no wala dolla tapagata dum ko jandi bulongo on serana e hore mo ma fu No, ma nei suoi grani? Vissuti yangu. Inu be o wota. De yewtude taw de yewtude. Voilà. No do why assist de yewtere men me hakkunde be men mutiam. Oui. Ande ko jinnaaji moƴƴi woni makko. Fi toujours yewtere men de. Voilà. Muso grami. Dia yande no ngi nanno ya hay kaduma ka studio yato. Fi photo jini. Atron pike min ko mi innuma la yawde simi taw yada simi yoti ka kadi basin après simi mi wa hen dal basin ji mi fala de non simi yara ka studio mais min nan makko objectif on ko yago ka studio directement no yaw est-ce que rami nanga nongo ko wela tama naade antunde ko wela tam do sago mo lerbe ko mi yatto hetton indépendant uppon condi e nder galle be do ngandi dum non fo na stay do mi do tawa dum no ka
mi tawa ka fusse konko won ɗon haalde ɗon ono tigi hiɗon anndi ko ɗum ngoy yewtidaɗo mo woyna e tawa ko ɓe to tawa jonnon nato wonde a faami hino wonde hakke na ono mono wolande ko mode pasa non ni ko yettore ande ko no wonde hakke nani mi holluto no wonde hakke aɗa sendo aɗa sendo be ono tigi sodraɓe ndaregol ko o tayo ñinde me fanko ndareɓe ɓe yamɓe ɗe me modi eyo si hino windi ka bible hino windi ka qur'ana si a heɓi ɓe nguuli ko ya fonnu si tawi hawri eyo alga doni ke ma wonno labba ina yaabu e to fam billahi wallahi ɓayɗande en nayi mbi kanude kono waɗi babe joni hino ko probléme waɗi ka yaasi probléme ko honnum wattimma gotum acci ɓiɗɗo am acci debbo ma ara noon nona e ko watti ndimma an e o kon ka ko ɓay karmo ko gaynino yarnude ma dera ma ngal joni marɗa mbuuɗi a mara haray ngal ƴuufi awa accane nan hakke mi accanima hakkeji an ɗi fof an dongal le wata noon sabbelam baɓe son ari menen ɗo hakkundeji amen on tertudo men ko ni min woni hakkundeji amen ga on faami ha si min holto so tawi probléme hakkunde amen après on gère mais ɗum ɗo meɗen jooɗi simple abbelam accake hey quoi hey debbo mo nawla hiɗa modi mum debbo mo nawla komo hiɗuɗa nawlata komo hiɗuɗa nawlata ta modi ma jooɗude e goɗɗo aru tawe tawata kanko e modi ma sarbetiji maɓɓe ɗin ko gotum sutiyeji maɓɓe ɗin ko gotum ɓay sutiyeji modi maɗi e sutiyeji oɗi mi daariɗi mi tawi ko gotum ari yayi ga o andi mi ko misiti am wonni foyno walnolan ko woni eyo ari jooɗiɗo de en sonkata jooɗi koye ɓuɗɗu ka darino billaɗo labitani ni hakkude ni allah on foppuɗo labitani yo awri tun no jooɗi o hersinilan ne o hersinilan ila wiya ɓiɗɗa gon ala siga ɗum o hersinilan dara no piiji ɗin ko doyi tu welima ka ɗon andi ɗo kaka oɗo tum yatan soda basin ji ɗi ɓe ɓomnoto ɗum ɗo ko haalannolantimu kadi basin kadi basin baba ono mandala hay ko fiiɗo mi anda ko fi kadi basin wona ɗo wawi senade joni baɓe nan awon hersinilan baba et puis o ko kelɗi ko hey modi ma hersinilan gasi mi andano ko ɗum he on fof kon ɓiɓɓe yaafo nan yaafo on fof kon ɓiɓɓe inni moƴƴa inni ɗon dal an kay otorike ma inni moƴƴa an kadi jooɗi kadi mi ndaara billahi no moƴƴiri ni nani labama ko min hersi no moƴƴiri ni no moƴƴiri ni billahi o hersinilan saɗi mum yaafe ɓay hay ɗon koytude sippuɗo ɗo enen ɓen famudi probléme ala hakkude men ka probléme ala so waɗi piiji ɗo ande to goɗɗo yacca oya probléme ala ko sifanno noon andu toon si yimɓe wondi hakkille ɗen si a tawi tun on ɓurdi an ardina fiwo ɗon piiw par ce que si wona ɗum par ce que ayino no ɓe ardiri ɗo noon par ce que ɗo na toñugol ɓe a faami mais ɗo min mi wataɓe haalande piiji gonɗo toon a faami mi watande kadi mi nela e baɓe ngan e maɓɓe ma ɗum goɗɗo goo kutke kut ko an wata ɓe joƴƴinde wonde sera haalanaɓe piyogo fiyoɓe faamu est ce que a faami enen ko gonga ɓe yewti on ka ko fenani ko gonga ɗum no waɗe ko waɗɗon ɗo joni sabu en yewta e joni haami donc immoye ha ɓayan a famotirtake mi yidira e famotirte mi yahaali hade mi fokkitiyago kono mi yahaali baba anda sama kala noy na anda sama kala business on so grame fala e jewtoga hoore maɓɓe min mi hayaka e mum ko ɗo ɓuri lam moƴƴande
ya bi mana na inuma TikTok min fala ka TikTok ano la dum mini tum hina affaire dum mina go monsieur Dramé goddo si jombi rewbe o fonna be hayso o fonnata be ka bernde o hula hakke o anda fi laakara parce que ko mama e maayete dum nginasi ko pelle ha andi kon habi mingi la loppa e o poce ko watto debbo arano ko muññido mingi la muññi mingi ha jaaka o poce sigi ko mi luttini ko resta akirni hala anda hali pro akirni ha baba nga ngimmo hala gonga kan innon be kambe c'est bon non joni hawri non où est le regarde ici c'est que oui ba mani na patro da bani do la si feke jitido dani non ngene kam ngene ko wanno sabunde lawa dami morti oh na mi ape o mi te ko ko be libido na mi de c'est pas moi toi chaque fois si on parle de congelé congelé quoi kono congelé dandi ko ndawli ni min langandi anganda ko te congelé problème hawri Mida wogo ye jete son kan sakene ni nami bi shaitan nami shaitan dara da fetti oh nami bi shaitan nami shaitan o ngandi ko tigiri no akiti mo sap on jogi nami shaitan wata fetti no fetti na hon c'est bon mi da akire ni hala ne kadi c'est bon akiti si gongo e jeje hado na ngolota problème on ko ye jete son kan ni la sotti be jeyru goddo figure town est ce que Dramé Andade, parce que je vais te montrer d'abord. oui j'étais content Moi, j'ai étudié pays Djibouti. Parce que si tu entendais mon français original, tout le monde parle de ça. Non. Dans la vie, en Conakry, ici, Guinée. ne Les Côte d'Ivoire parlent, Mali parle. sa figirino duirano gona ko heli sa figirino duirano gona si ona sonki oran sonkude ala ka jabe wala mo na arbitre joni fanke fi yalla to non jongalle to watto amene robe mi jeeci yon fanke bay alla wadi don hulimo fanke ono mo wata halde ono na on duibe na ono gaddi men do Sénégal parle de moi. Tout le monde. Il est andi, mais original français moi j'ai étudié compte au Sorbonne là-bas. Sorbonne Voilà, c'est là-bas que j'ai étudié. Tu as vu? minani goy Voilà. andi komi arno le permis sur ala puno do wonde Car nde waɗi lankonto fili nde waɗi lankonto fili mi walotiyamone min a yomoyata min ko une semaine waɗi classe 5e année min ko dire andi tellement que moi était intelligent oui, Jakaden Jangi go na mere da wada o moyata min waɗi aventure on a étudié en min no peeji no fandi komi jindallo dans le monde ɗandi wana ndaaru wana gérekore min yeyi ɗon ɗandi ɗon min omoyata mi gindiɗo peeji mi waɗi aventure na ɗon fuɗɗori ɗo golle ko ngama go anna yida andi min peeji no fandi mi jindallo afrique way min omoyata mi yeyi gérekore a faami gérekore mi yeyi ɗon peeji kad ɗo no fandi komi yaali min omoyata mi yeyi Dakar j'ai été à Dakar j'ai été à Sénégal j'ai été en Côte d'Ivoire et puis j'ai été à Yamoussoukro est-ce que tu comprends kono de oya wombo mi nodduno ma yewtu holugol ma piiji andi kono no wonɗa yewtiden ɗum ɗo baray goɗɗo ara hewtani pays goto ɗa woldide laabi ɗiɗi e nder pays goto anɗa woldide an ala ay ɗuma non c'est pas comme ça c'est pas comme ça est-ce que d'abord Afala tu es intelligent que moi puisque toi billahi toi je ne comprends pas ne faut pas confondre avion et avion avion et avion t'as confondu de avion la dame et avion la homme avion gorko wangal et avion debbo wangal tu comprends si tu dis que toi tu rentres dans la classe je suis rentré plus que toi mi andi et yo debbo wangal et gorko wangal Oui, compris ok merci nani oya wombo way ça c'est vous wombi ça ah là les avions debbo et gorko wal ko do mi yiɗi o ɗo ganno feeti ah bon le wotu bus ça sent mon fait Fija jala, woyo mami fija naong, ai mimi welti naong, arewa deng fija jala.
wela ikoko fe